السلام عليكم أيوة أرتي بونان ويمرا بسحابة مجدين بالهواء مالتنور جاو عليجا بسم الله ما يتلاك الله بسم الله ما يتلاك لا إفرع كان للأصل بجتة لكان كل الكون نجدا وأمتة ساسه بالفي ولا في نجدة وإمام رسول الله بدها أودة وآدم بين المان صلى الله عليه وسلم تار والله وليد سيد جوب غاري سيد جوب دوانا جوب جا erem atti ɗo ko alaji amalli addi bonnani joom calaga joom tulde arwa tulde calaga julɗo dewowo Allah mo yahata ko boni mo wattake boni mo tawatake boni fewjete wonko toroɗo mo adi ɓe ɓurani sakkitiɓe ñambi keɓani omo arde jeewo makko o wiyete yummo safinata sada lana malal hajja dede sar ardi bonnani ko yummum sahaba mamadou korɗo moƴƴo jeyna bel hawa malti doni wiyete galguel fouta holmo woni ɗo hajjaram ke faam ko yummakko naggal sana bana jangga ɓuure wiyete dono bammo dono bamiraɓe janal hande eɗen gari ɗo tertade yeri mayo mo yarade ɓeɗe batta balla wutade yimɓeɗe tarum ndungu demma e lalaɗe dam bisimilla ma aɗa heɗe ɗo alaji mamadou boyi bisimilla ma alaji ma hiso kamɓe gari tertadema bisimilla ma ɗo jiɗaɗa bisimilla ma ɗo korsineɗa bisimilla ma ɗo coynonoɗa bisimilla ma gila hanki taw hande arani alaji ya alfa pam haalata ɗo ko mawɗo amen jinnaɗo amen manan hono alaji amalli o wi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yiɗi calaga o wi a yiɗi calaga yiɗi manan yiɗɓe calaga o wi a yiɗi yiɗɓe calaga tawi hay goto manan ganduɗa hoore maɗa a yindirani mum o wi hay hen goto kadi gandanɗa hoore maɗa yindirani e goɗɗon ko ɗon tan manan neɗɗagal wawi o wi ko ɗon tan yidde wawi hadde o yiɗi calaga o anda calaga o wi o yiɗi calaga kadi o anda calaga o yiɗi manan salaf naɓe o anda ɗumen o wi o yiɗi kadi calaga naɓe kadi o anda ɗumen noon ɗum ganduɗa ko dokke Allah o wi ɗum ɗon ko dokke Allah de Allah rokkimo o wiide Allah rokkuma de Allah rokkimo o wiide Allah rokkimo Fuuta fof o wi Fuuta fof no heɗoma o wi ne heɗoma Fuuta fof no yiɗima o wi Fuuta fof kadi ne yinma Fuuta fof no horsini o wi Fuuta fof ne horsinma ɗum noon ko dokke Allah o wi ɗum noon ko dokke Allah yo fandine dow o wi ya fandine ɗum yo fandin o wi ya fandin ɗum yo gurdam ɗam yo juut o wi gurdam ɗam yo juut haqqille makko jumtuɗo o wi haqqille makko jumtuɗo Allah ɗaccitmo hen o wi yo Allah ɗaccide hen yo wuur ha manan ganduɗa ha watta liirede e lirtede o wi ya wuur ha mbatta liirede e lirtede taw wonde haqqille makko o wi taw ɗo wonde kadi haqqille makko haqqille makko no moƴƴi o wi haqqille ma ne moƴƴi ko neɗɗo jiɗɗo manan neɗɗo ko jiɗɗo yimɓe o wi ko a neɗɗo jiɗɗo yimɓe sibo haalanta yimɓe tan ko nafoore o wi kalanta yimɓe tan kadi ko nafoore mumen te ala fof ko ɗamina yimɓe o wi ala fof kadi ko ɗaminiɗa yimɓe ɓe so wona yo yimɓe gon o wi so wona yimɓeɓe yo pirtu yimɓeɓe yo gon o yimɓeɓe yoɓe gon yimɓeɓe yo mbaw nafde koye mumen yimɓeɓe yo nafde koye mumen yimɓeɓe yo gandu koye mumen yimɓeɓe yo gandu koye mumen kono kanko ko Allah hokkanno fof rokkimo ko Allah rokkanno ma fof rokkimo Allah hokkimo sutura o wi Allah rokkimo sutura Allah hokkimo haqqille Allah rokkimo haqqille o yiilima a yiilima o yeehi o wi a yeehi ala fof ɗo yahani o wi ala fof ɗo yahani ko dañeteno fof dañi kala ko dañeteno a dañi noon en jettanimo Allah ɗum noon eɗen jettira ɗum Allah yalla jurnanmo ɗum ha juuta barke nabil karim o wi barke Allah mino salahnaɓe o wi calaga weltima hande o wi weltima hande oɗo ñalawma hay gotam so yiiɗi haalde wawata haalde o wi hay so ganduɗa neɗɗo yiiɗi haalde wawa haalde aywa caggal noon de min jetti kadi sababu o wi caggal nde sababu o yetta sahaba Diop o wi hono mawni amen sahaba Diop ko dañaɗo fof kanum o wi kala ko dañaɗo ko kanko so Yaya Alpha andi salahnaɓe o wi so Yaya andi calaga horsini calaga o wi yiɗi calaga te yiyani salahnaɓe o wi yiyani calaga naɓe fof manan ko sahaba o wi fof ko sahaba ɗum noon en jettaniɓe Allah kamɓe fof noon eɗen jettira ɗum Allah eɗen jettanaɓe Allah kamɓe o wi eɗen jettana Allah kamɓe ne kadi sibo ɓe jiɗodiri o wi ɓe jiɗodiri ɓe nafodiri te ɓe jiidirani o wi kadi ɓe jiidirani ɗum ko Allah o wi ɗum noon ko Allah woni ɗon ɗum noon ko Allah o wi ɗum ko Allah noon yo Allah jurno ɗum yo Allah jurno ɗum yo Allah jurno ha juuta Allah jurno ha juuta kono ceerno Mamadou Bouye Elimane Calaga o haalata ɗo noon koye dow inde wuuro ngo fof e dow kadi inde kadi calaga
arde mo ɗo tawtorede hannde e oɗo ñalawma yidde wadde présentation e yidde kadi yettinde nelal manan wuuro Calaga koye konngol wuuro Calaga o haalata bisimillah. caggal nde jettuɗen Allah juuli annabi sallllahu alayhi wa sallam. o wi caggal nde jettuɗen Allah julde e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. en duwonima cheikhana Ahmad Tijani radiallahu taala anhu. o wi en duwonima cheikhna Ahmad Tijani radiallahu taala anhu. e duwonade seydi cheikh alhaji Oumar bin Saoud al Fouti radiallahu taala anhu. o wi e duwonade cheikh Oumar al Fouti radiallahu taala anhu. e duwonade dennangal ɓesgu cheikhna Ahmad Tijani radiallahu taala anhu. o wi e duwonade ɓesgu cheikhna Ahmad Tijani radiallahu taala anhu. e duwonade ɓesgu seydi cheikh alhaji Oumar bin Saoud al Fouti radiallahu taala anhu. e duwonade manan zuriya cheikh Oumar fof manan radiallahu taala anhu. so en duwonima zuriya cheikh nan noon en namni Fouta fof. o wi so tawi en duwonima ɓeɗo fof en nanni Fouta fof. wonno seydi cheikh alhaji Oumar ndo askitini nde o wiyani ko Oumar ganduɗa manan Adama Aïssa o wi ko Oumar Fouti taala radiallahu taala. o wi cheikh Oumar nde manan nde askitinto nde duwa askinani tan ganduɗa nde yummuɓe bamon askini ko ganduɗa hoore maɗa ko Fouta fof. non kala innitortoɗo Foutankagal naate ngal ɗo teddungal. o wi kala guinnitortoɗo Foutankagal naate ngal ɗo teddungal. noon en calmini manan dental ngal tamno didori. o wi manan en calmini dental ngal fof ɗo e kuuɓal. eɗen calmina musidɗo meɗen sehil meɗen guiɗo men guiɗo wuuro ngo ceerno Alpha Yahya Pam. o wi eɗen calmina manan sehil meɗen guiɗo meɗen Habibou meɗen hono ceerno Yahya Alpha Pam. tawi kadi koye inde bandiraɓe ɓesgu Calaga foof. o wi tawi kadi koye inde bandiraɓe Calaga foof. e gardugol seydi cheikh alhaji ceerno Djibriru Ly. o wi e dow gardugol seydil imam hono ceerno Djibriru Ly. e mawɗo wuuro men Calaga ceerno Souleymani Sarr. o wi e mawɗo wuuro ngo hono gandanɗa hono maɗa chef de village hono Souleymani Sarr. tabarakallah e dendagal ɓesgu Calaga noon ko woni e wuuro eko woni e ladde kala. o wi dendagal ɓesgu Calaga foof eko woni e wuuro eko woni e ladde foof. e ɗemgal gotal e anniya goto e yidde wotere min mbima assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. o wi e ɗemgal gotal e anniya goto e miijo woto e wiide tan nde gandanɗa e bismadema e wiidema tan assalamu aleykum wa rahmatullah. min calmini dennagal délégation mo garduɗa ɗo. o wi ɓe calmini dendagal délégation ɓe garduɗa ɓe. ko weltare mawde noon tagi men haalde. o wi ko weltare mawde hande waɗi men haalde. tawtorede men oɗo ñalawma manan tedduɗo. o wi tawtorede men hande oɗo ñalawma tedduɗo. tawi kadi koye galle e gardugol ceerno Aliou Dia. o wi e gardugol ceerno Aliou Dia. e cuddiɗo makko tedduɗo. cuddiɗo makko tedduɗo. bani men debbo. o wi bani men debbo. miñi men. o wi miñi men. sahaba Diop. o wi hono sahaba Diop. e inɗe mabɓe kamɓe foof. o wi dow inɗe mabɓe kamɓe foof. Calaga Dakaru. o wi e Calaga eko woni ɗo e Dakaru. e Calaga. o wi e dendagal ko taari Calaga. e Calaga ko woni e ladde foof. o wi Calaga eko woni e ladde foof. min mbima bisimilla ma ane. min mbima similla ma e dow inde wuuro ngo. to min bismoroma to noon. o wi to ɓe bismoroma to. e ladde nde ne yaaji. o wi ladde nde ne yaaji. guure ɗe ne jaaji. o wi guure ɗe ne jaaji. galleji ɗi ne jaaji. kono bismago amen e ma. o wi kono bismago amen e ma. faaɗiri amen toon. o wi faaɗiri amen toon. min bismoroma. o wi min bismoroma. koto nder ɓerɗe amen. koto nder ɓerɗe amen. kono sinno ko saga hannde. o wi sinno ko saga hannde. wona faaɗo. walla so wonano faaɗo. e ɓittede. o wi e ɓittede. ko tawata ɗo ko. o wi ko tawata ɗo ko. ma taw ko duuɓi ɗum ɗo. o wi ma taw ko diwi ɗum ɗo ne. ɗum bisimilla ma. ɗum noon bisimilla ma. min beltima. weltama. yo Allah weltima men. yo Allah juuno jokkodiral ngal. yo Allah kadi juuno jokkodiral ngal. yo Allah juuno jokkodiral ngal. yo Allah juuno jokkodiral ngal. haɗuma runtina goɗɗum. o wi kadi ɗum rontina goɗɗum. ko wona ɗum ɗo. o wi ko wona ɗum ɗo. Allah ne jogui ha yaaji. Allah ne jogui ha heewi. o wi ko ñaagoɗe. o wi ko ñaagoɗe. e kala sababuji noon. kala sababuji. ñagorɗe tan Allah. o wi yo ñagoro tan Allah. enen eɗen ñaago Allah. eɗen ñaago Allah. oɗo sababu. yo wonanmo ɓeydare. yo wonanmo ɓeydare. wonana men ɓeydare. wonana fuutankoɓe fof ɓeydare. o wi ɓeydare. ngam barke annabi sallallahu alaihi wasallam. barke cheikh Ahmad Tidiane. barke cheikh Oumar. barke cheikh Seydou Nour. hada wassalamu aleykum. no joom galle o ene salminamo. o wi joom galle o ene bismoma ene salminma. ene salmina dendagal ɓe garduɗa kala. o wi omo salmina dendagal ɓe garduɗa. salmina kadi dendagal bandiraɓe notiɓe ɗo. o wi kadi omo salmina dendagal bandiraɓe arɓe nototade ñalawma o. e inde makko kanko joom galle o. o wi e dow inde makko kanko mawɗo galle o. e inde man famille Ali Dia fof ɗo wawi wonde. o wi e inde dow famille Ali Dia fof no fotiri.
e inde denndaangal calaga e jaaba o wi e inde denndaangal calaga e jaaba noon kadi inde sababu o hono jom suudu makko o sahaba Diop o wi kadi e inde kadi sababu hono jeyɗo sababu o hono sahaba Diop ɗum ɗo pop aɓe bismora ma e ɗiɗo ɗemɗe o wi ɗum ɗo fof aɓe bismora ma e gandanɗa hoore maɗa e kamɓe bandiraɓe caggal nde ɓe calminma ɓe juurima o wi caggal nde ɓe calminma ɓe juurima bismimama e galle he o wi ɓe bismimama kadi e galle he bismimama e enɗam ɗam o wi ɓe bismimama e enɗam ɗam e enɗe ɓeje kalaɗe ɗo ɗe fof e enɗe meje kalaɗe ɗo ɓe fof kamɓe pop o wi kamɓe pop ɓe bismimama o wi ɓe bismimama e ɗum omo yetta Allah noon o wi omo yetta Allah noon omo yettana joom suudu makko o Allah o wi omo yettana joom suudu makko o Allah kono kadi omo yettana ɓesgu makko ngu Allah o wi omo yettana kadi ɓesgu makko ngu kadi Allah omo yettana bandiraɓe men calaga e dendaɓe o jiiɗi fof Allah o wi omo yetta kadi dendagal bandiraɓe calaga e bandiraɓe ɓe o jiiɗi ɓe fof omo yettana ɗumen Allah omo ñaago Allah yo Allah yommo moƴƴere o wi omo ñaago Allah kanko sahaba yo Allah yommo moƴƴere yo Allah yob sahaba moƴƴere o wi yo Allah yob sahaba moƴƴere o wi yo Allah yob sahaba moƴƴere o wi yo Allah yob sahaba moƴƴere ko haalata ɗo ko o wi ko haalata ɗo ko wona goɗɗo o neli o wi wona goɗɗo o neli ko ɗemgal makko o wi ko ɗemgal makko o wi nofru makko kanko oɗo ceerno Modou gila Allah waddi ɓe o wi gila Allah waddi ɓe o wi e oɗo ha yetti o saha hannde ha yetti oɗo saaha ala fof ko sahaba waɗanani mo moƴƴere o wi ala fof ko sahaba waɗanani mo teddugal fof teddinimo o wi teddugal fof teddinimo ɓe jiidi ɓe o wi ɓe o jiidi ɓe gandi o wi ɓen gandi teddugal makko o wi teddugal makko e mabɓe o wi e mabɓe ene en ko ceddiɗen hen o wi enen kadi calaga wonko ceediɗen hen wonɓe ɗo ɓe wonko ceedi hen wonɓe ɗo ɓe kadi wonko ceedi hen ɗum noon yo Allah junnu o wi ɗum noon yo Allah junnu ɗum yo Allah moƴƴin o wi yo Allah moƴƴin ɗum yo Allah junnu gurnameje ɗe junnu gurnameje ɗe noon ceerno Yaya o wi ceerno Yaya ha hande tan o wi ha hande bismago ngo o wi bismago ngo ngo haɓatake ngo gasata o heppetake o wi heppetake moni fof salminama inde mum e yettode muɗum eɗen kawri ɗo e galle sahaba Diop e joom galle makko no wiye Aliou Dia ɓeɗe salmina bandiraɓe rendini men ɗo noon ko sehil men guiɗo men Yaya Alpha Pam ɓeɗe sikki hande kala mo wi omo ñalla galle mum walla omo yetto galle mum tawata ko ene wonte e weltare no fewi woni ɗo noon ko worɓe calaga e rewɓe calaga gaale yombayɗo bukke jeeje ngo ɓulle ɓuure maji ɓuuri sukara welde juma jamde jalal woni kanŋe noddinali kadi min ɗanade ɗo ko rewɓe calaga e worɓe calaga goni ɗo ɗum noon min jetti Allah e nelaɗo min jetti Cheikh Ahmad Tidiane amin jetti Cheikh Ahmad Tidiane min jetti yummiraɓe men e babiraɓe men saabu ɗum ɗo weeɓani Yaya Alpha Pam ummo tan galle mumen dertan ara e amen minen calaga ɗum noon yo Allah junnu balɗe moƴƴina batta ɗe yo Allah hokku en kadi sawtorede o saaha mo wuuri bandiraɓe on calminama goto fof inde mum e yettode mum e en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala on tan hani yettede en juule annabi makko kadi neldaɗo gonga o Yaya Alpha Pam bisimilla ma e nokku ma bisimilla ma e bande en bisimilla ma e wuuro ma a wiyama nane a namdetake buuɗel nanalla a wiyetake kadi moni o nde jiɗɗa calaga nde ala hen frontiére ɗo tolna foof ina nane sa naati radio way kono ko calaga tan kaldata te kadi noon ka universel aduna o fof ni yinma aduna o fof ni sohluma goto fof kadi ne wiye ko kañum tan goɗɗa kono noon haɗani calaga kam dañi hen gaɗal mum ha timmi so tawi ina yona machallah ina yona min ɓe mbiɗon ko fuɗi ɓuuri ko takki te kadi guiɗoma so feccanima tan a harat ɗum woni hakkude amen e ma ɗum waɗi hande minen kala komin mbima e bisimilla amin jawa goto e amen fof wawa haalde yettaki ɗon weltare addani min hay min mbawa andude komin kalata kono eɗen jetta Allah eɗen jetta sababuji ɗi ko ala sababu moƴƴani ɗo fuɗɗi ha ɗo yettiɗo kono eɗen duwano Ali Malal Diallo on ko duwaw rokkete saabu ɗum ɗo so wawi wonde eɗen nandira e radio ji eɗen jindira e télé ji ko kanko mo Allah walli o walli Fuutankoɓe walli bandiko en o walli aduna o foof ha ko woɗɗuno ko ɓattino ko ɓuuri ɓattade kadi ko jutanno e haala ko raɓɓittuno e haala fof ko bisimilla ma e nder bande en yinnoɓe yiidema kadi Allah ñaawi hande hoto won wattan jiidigal meɗen calaga noon alhamdulillahi rabbil alamin neɗɗo mantata hoore mum kono ni foti yettude Allah so tawi Allah waɗanima kaɗa yettira ɗum yettu ɗum jonde nde ɗo min dañi ɗum e ceerno Seydou Nour Cheikh Oumarul Foutiyou tawi min e batu calaga adi jodde amen e batu calaga itti kalis muɗum wi fiye e batu calaga
mbuɗum naate kees calaga irli kadi kala jeeyaɗo e wuuro ngo calaga aɗa ɗo so tawi arata e nder fedde nde arata e bande en yo haalane kanko amo yaada e amin jippoyade mara wiide ko ɗon haaɗi Cheikh Oumar Mountaga Daha ni wadde amen kañumne ari koye batu amen calaga yaltini kalis muɗum fi hen waɗi ko ɓuuri ɗum tengtude tawde Allah ne arsiguino ɗum galle calaga ne arsiguino ɗum guesa calaga kañum huuɗi ko calaga ni foof mawɓeɓe noon en jetta Allah jettenenɓe Allah ko kamɓe mbaɗi ɗum ɗo wona minen min tawi tan koni fewi min gari min jokki hen ɗum waɗi noon amin dari darde min jiiɗa bona e juuɗe amen ɗum waɗi noon ko tubako mbiyata ko minen min ngala droit à l'erreur min dogat komin mbawi hade min perguitade wiye minde komin mbaɗi ko hanano wonde ko Allah dandata noon yo Allah dandu min e perguitte aduna wadde noon somin mbawi no diwandema Yaya Alpha Pam bisimilla ma e wuuro ma min diwa ɗon ko wone becce ko ni heewi min mbawa ɗum yaltinde ɗo hande kono andu tan amin belti amin jetti Allah amin jettanma Allah kadi saabu sa jooɗima e nokku haalirde Allah ne walluma machallah yo yaaru yeeso aɗa haala ko neɗɗo wawi nande aɗa haala ko neɗɗo wawi naftorade aɗa haala ko ganduɗa ɗum ko nafoori jeeyaɓe Allah ɓe mi anda noon saɗa watti hen haqqille ma walla ala kono ko école kam yimɓe ina naftoro ɗum amin jettanma hen Allah amin ñaagi Allah kadi yo Allah jurnanmo ɗum ha juuta jignaɗo men o yo Allah accanmen ɗon ko juuti eyyi kanko de alhamdulillahi rabbil alamina Allah minen de amin parnorimo amin beltanoma kadi nde wonno ko kanko woni mo kosam mum hulani kanko woni kadi mo duwaw mum jaaba yo duuso ɓooy hakkude men e makko won teddule garɗe ɗo noon teddule ɗe pay koye ma e mbeɗa andi so tawino ɗum ɗo koko heblana wona ni wayata kono alhamdulillahi rabbil alamin minen so goto e men waɗi hunde tan waɗani wuuro ngo foof oɗo wutte ko Alhaji Amal Ly mawni amen momin kutake o duusɗo min o ñanti min o so wonɗon e waɗe o ittata ko junngo makko waɗa e poos makko o ñanta o wiya ko wuuro ngo fof waɗani ɗum ko jikku makko wona hannde o fuɗɗi ɗum amin ñaagi Allah yo Allah accan min mo ɗo ha juuta o wi oɗo wutte ko souvenir hakkude ma e makko bisimillahi ya rappine jaam ya rappine jaam barke salatul fatiha ya rappine jaam sababu kadi gadduɗo en ɗo yo Allah junnu balɗe mum moƴƴina battane mum ko debbo moƴƴo baniraɗo debbo moƴƴo juulɗo min ko sababu no makko nayi min calaga nde waɗata nde adda toon projet nde oɗo ko ɓiyam koɓe sehilaɓe no feewi ko bani amen debbo minen jiidi leñol min mbi yo Allah waɗanmo moƴƴere kanko e ɓesgu makko e ɓesguji julɗi foof enen julɓe kadi yo Allah ɓooynu ene ɗum enen fulɓe kadi yo Allah ɓooynu en hono ɗeɗo dente hande enen fof en beltima kadi yo Allah ɓooynu en hono ɗeɗo dente oɗo dimo debbo duwanta yo Allah junnu balɗe makko moƴƴina battane makko dimo debbo moƴƴo juulɗo dewo Allah jokko en ɗam kala mo andi sabane andi ɗum koye jokkere en ɗam andi ɗum koye moƴƴere yo Allah yommo moƴƴere ay sinno no wiyatano ni en neɗɗo ko hono makko en tan no mbayni waya leñol ngol junnittako ɗum nden noon yo Allah waɗan en moƴƴere yo Allah juuncan calaga musibaji addana ɗumen yurmede yo Allah addan calaga ɓamtare kala ko Allah waɗani en moƴƴere yo Allah waɗan ɗum calaga kala moƴƴere nde Allah jippini yo Allah hokku he feccu hen calaga Allah jaramon jarama ko wona ɗum ko weltare weltare nde ko weltanade adi foof ko bani men debbo mbi kala mo yettani Allah kala mo yettani sababu yettani Allah ɗum ɗo fof ko sababu nde sahaba mawni men sahaba Diop eɗen jetta Allah eɗen jettamoye ɗum e nde ɗo jonde kanko jeyɗo sababu nde ɗo jonde o ɓe mbi noon ñande haala mbiɗa sikki daƴƴere ala hande noon taki men hande rendude ɗo e taki men kadi haalde ko sababu nde ceerno men sehil meɗen Yaya Alpha Pam mo ganduɗa yiɗiri calaga tan saabi Allah e nelaɗo muɗum yiɗiri tan calaga saabi Allah e nelaɗo muɗum yiɗiri tan Allah yiɗi kadi gandanɗa hoore maɗa ɓe yiyani ɗum mbiɗa sikki o ɗon yidde haaɗi ɗum noon so tawi oɗo ñalawma waɗi mbiɗa sikki so tawi woodi hande wonno wano won ummiɓe fuuti ni arɓe ɗo sababu nde oɗo ñalawma kono noon mbiɗa sikki enen fof sen gardi ɗo en kaƴata e galle he sababu nde kadi joom ñalawma o e sababu nde kadi gandanɗa hoore maɗa jeyde sababu o kono Yaya Alpha Pam e ko kalanmi tan e Yaya Alpha Pam ganda calaga ne yinma ne hursinma ene teddinma hay mawɓe yaroɓe duuɓi temedere ko wiyeteɓe gandanɗa hoore maɗa ceerno Souleymane en e wonde gandanɗa hoore maɗa Mamadou Ba en ko heɗotoɓema jamma e ñalawma kadi ko yiɗɓema ceerno si joni gummimi koto ceerno Souleymane ko garanmi ko tawmi ko omo ñanti hawo yooɗi mbimi o wi ko Yaya Alpha Pam ne ara ɗo mbiɗa yiɗimo
sa yi mbeɗa salminamo mbeɗa juuromo mbeɗa teddinamo kanko an tan o heɗoto tan ko radio fulɓe e ko wona ɗum ko noon eɗen kaala en jofnani hono mawni amen Ali Sarr jinnaɗo amen ari joni minen min ngala ɗo so wona ɓeeɗo ɗo kanko Alaji Amalli ndeɗa wonɗo hono seeramo joni haali ɗum Mayram Sarr ko kanko min jogui ɗo ɓe ganduɗa kamɓe lomti mawɓe amen hanki wonnoɓe ɗo ɓe jaɓɓe koye ɗumen ha gandanɗa hoore maɗa ha yettiɗo kadi ɓe bonnani ha joni ko kamɓe jogui ɗum ɓe mbi noon so tawi a joguima mawɓe ɓe joguinomo mesalal ngal ha joni ne woni juuɗe ngal majjani e ɗum noon ko ñaganade ɓe Allah kadi e duwanade ɓe nde Allah rokkata ɓe gandanɗa hoore maɗa ɓoyde jusde amen ha gandanɗa rokkaɓe julde balɗe moƴƴude battane e min noon mi weltima hande no fewi min beltinima noon mawni amen sahaba saabu ko dañi ɗo ko oɗo ko ñalawma e nder ñalawmaji ko ñalawma kadi mo yejjittake e nder ñalawma ko archive e nder ñalawmaji min beltima noon ha paama hande wonɓe Fuuta ɓe kamɓe foof haqqillaji mabɓe no ɗo e oɗo ñalawma minen mabɓe hande ndendi weltare nde ndendi yidde nde ɗum noon amin mbima similla ɓe mbi so tawi a haalata ko haalano famda ko kalɗa kala ko min kaali ɗo kala ko kalmi ɗo koko haalano sahaba noon hadde ɗum andude guiɗimi andude ko Yaya Alpha min dendino ko dental ene wiye académie des sciences rendinno ko anduɓe fuutankoɓe foof anni o ko ƴettude gande nde min janggi ɗe mo jiiɗen fof nandintami koye almudo kono min naati hooram rana min nananami ko école kadi ko école janggumi kala ko dañatno e diplomate o Allah rokki min e école he kadi minen min dafara leñolgol ratto min liggoto ɗo Allah waɗimi ko IPRES ko toppiti ko kala liggiɗo ha jofni ene naate pofte ɗum noon leñol ngol minenne kala mo ganduɗa ne jogui toon sappo oɗon gandi ɗum minenne ko to min mbawi rewde Allah mbadde ɗumen e amen min mbawa walla ɗumen hen machallah so ɗum ɓenni Yaya min nani omo jangto o wi min fuutankoɓe ne cohli gande kono gandal ngal yadata koye ndema yaada e awo yaada e gaynaka min mbi dental ngal gandal e faggudu saabu ko anda ko fof so tawi ala ko waɗa e reedu ala ko waɗa e ɓandu ndu tan wodat ko heddi miijoji kewɗi jaltoy ala ko gandal tan e faggudu eɗen cohli andude kono noon eɗen cohli faggade Allah waɗi yeehi ha juuti emin jaaha gande moƴƴe ne jalta hen kala ko tongani no haalano radio fulɓe ko ɓuuren hewde koye jewte amen e miijoji amen min tongata wonko Allah rokkima noon no rokkani min sa miijiɓe miijo Allah haali haal walla tottimo gandal o heɓɓo ngal o sañca ngal ha ngal yooɗa o webtina ngal ha ngal weeɓa naata e noppi yimɓeɓe belko walla naftoro ko ɗum Allah rokkimo saabu so tawi a janggui tubankore nde so yi ha ɓooyi seeɗa a yahat ha donka gandal ngal wattude ngal e ɗemgal ngal ha yimɓeɓe mbawa naftorade kadi mi ƴeewi mi tawi mataw e Fuuta subalɓe ɓuuri nande Pulaar walla kam kamɓe ɓuuri wellitade ɗemɗe ɗum tagui soɓe kaali tan yimɓeɓe kam to bundi toon e paama koɓe kalata o wi nde dental ngal waɗa omo sohli rewɓe fulɓe dariɓe taw wona tan wiyoɓe ne ko yumam yangede ala ko dariɓe to batte ɓamtare kaɗo laafa tottimi ɗum ko Ibrahima Ba ceernam Madiw bani ko gorko o wi Ibrahima Ba an walla me ɓen rewɓe o wimi sa ƴiiwi banam debbo biyeteɗo Sahaba Diop wattimo e dental ngal ma miijoji moƴƴi jentu wawa dañede kene nafta ɗum tagui Sahaba o rokki numéro waddima donc Ibrahima Ba koye jeeyi sababu hakkude ha ɗum jokkodiri wuro Madiw Allah waɗi min kanko no naati mi anda o naati mi andama ko kañum golle muɗum minen min mbaɗa tan ko jewte min gadda gande ɗe min paɗa e nder miijoji he tan o rewi less tan o wi kam arga e an mbimomi ala gonɗen koye weeyo holno gardatmi gay o kam luɓam noppi ma e mbimomi mi heeɗimama min kaldi min jewti o wimi min noon hande mi faggimama saabu ko kalata ko ne waɗi nafoore tawɗa kam ko e darde nde darimi gila hanki taw hande arani eyyi mbimi minenne noon wonko min jogui kono noon min gumra mataw théorie o min mbawi hen kono watta ɗum golle emin gumra ɗum wonno noon jangde leydi ndi sifori noon jangde leydi ndi jangguinta tan ko théorie wonno école aji keblorɗi to batte pratique ala koye duuɓi battidiɗo ɗo e ballal Allah ballal Macky Sall wadde des INSEP pour wallude sukaɓe ɓe e wawde heblade mecce ɗe ganduɗa ɗum woni ko wuurete
wadde nde o noddimi nde o wimi ko ma joddoɗen jewtiden garmi haala noon tan garmi mbimomi somi jippima tan momi rewa ɗo garmi jooɗimi ɗo mi ɓooyi jooɗade ɗo sala min nodduma min kalda wadde ko Allah tan jaara ha Allah waɗi hande ɗum woodi wadde Allah jaara min jetti Allah no feewi ko noon gandodiral amin fuɗɗi taw momi noon koye projet ji makko donc Mamadou Sahabou Diop tawmi komo jogui fedde makko koddo mi wiya ɗum ko oasis et social Nene Habibi taw momi kadi koye koltu Adama Aissa ɓe mbimomi min nen e kala ko Allah wawnimi e ko Allah andinimi min jaado toon jettaɗen toon golliɗoɗen toon ƴeewen holko ɗum naftata saabu ko ɗum tan ɓesgu sohli ɗum tan furankoɗo cohli ɗum tagi min gardi cara laaɓi ma won hedde nayyi min makko en gotol ko min e o gardi ɗum koye sahade ceerno Kalidi Dia waɗata ñalɗi muɗum to batte ISRA min jaadi toon hawri kadi kay min mbaɗa pose premiére pierre projet o ko projet baɗɗo fayida kala ministre walla directeur e leydi he momin joddi min pammini ɗum wiyata min ko miijoɗon ngo minen e koyamen min ngalago hunde nde yehino ha woɗɗi noon Allah waɗi laamu wayli kono eɗen jogui noon jotto so laamu ngu waylinoki hande tawanno ko ɗum woɗɗi wonno projet baɗo noon jogoɗo ko autorisation koyde autorisation min jahanno e min jogui noon jorto so tawi laamu ngu yo waylinoki hande taw min keeɓi autorisation wawde lelnude ɗum kono noon hay laamu kesgu ngu min jeehi ɓe udri min dame a mabɓe min joddima e mabɓe ha kamɓe koye mabɓe hande ɓe jogui ko miijoji est ce que ɓe keftata ɗum ɓe mbata ɗum ko mabɓe ko tawne wona modèle mo gandanɗa hoorema ne yaha min joddima hay ministre de l' agriculture Mabouba Diagne wi min joni wona noon ni wona guel ɗon gueɗel tan batten baddaten hen ko ndema e awo e gaynaka manam watte ko ferme taw e nder toon so tawi ko almuɓe gadduɗon wawa suka e mbawɗon addude fof soɓe janggi diine haɓe paari yoɓe ndemoy yoɓe gaynoy yoɓe ne jangga métier ruttoɓe jangga métier wonno e nder projet amen o min jogui ko neɗɗo janguinowo métier ɓe ganduɗa hande soɓe jaltini élevage e nder école aji mabɓe ten koto atelier muɗum ɗa gueeje waɓe naw ɗum woni Seydou Nour Anne ko ɓi bam makko kanko Nene Sahabou Diop ko Allah rokki ɗum tan ñeeñal wonno jibina ko Burkina ko toon woni ko toon wonno toon janggi métier ɗe kala ko jiiɗen ɗiɗo fotaji kanko fewni ɗum kanko watte en oɗo couche miñiraɗo kanko Seydou Nour Anne ɗi baɗa voilà donc ko noon ɗum sifori to batte Yaya Alpha Pam ko neɗɗo ganduɗo ko nafata yimɓe kadi Yaya haɗani tan e tindande yimɓe tan yo tan mbano ni walla yo mbato ni Yaya tindo ha paari miijoji ɗi kadi o watti ɗi golle o filme holli yimɓe foof guila e nengo liɗɗi ngo nengo liɗɗo wata tan o wi gasane kam belgi ɓe gasanimo belgi o waɗi ɓundu makko woyndu makko waɗi hen pompe makko o wi jeehe beccine kam wendi ɓe beccinima wendi ɓe gaddinimo liɗɗi ɗo wirli e belgi he o awi hen leɗɗe kuuɗi liɗɗi ɗi ne ñaama ha hande o wayli ɗum o watti ɗum no kesam kesamago ni o watti hen ndema min nde wiyata mo waɗa guesa makko baaɗo nde oy kam komi soodi 4 hectares jiɗmi ko mbadda kam e waɗoɓe clôture Allah ni seydi nde ittumi numéro ɓen dokkuma mi yejjiti ni mi rokkinomo on ko nde o filme tan o hollimi gawri ne dari fof ne dari yimɓe ne liggo wi kam guesa mbiyanda ma go mi waɗiɓe clôture e neɗɗo mbadduɗami o mi waɗiɓe aménagé ha hande yimɓe ɓe nana bana jibine naftoro wadde holko yiiɗi jangguinde yimɓe ko hunde nde no wona yimɓe ɓe yoɓe gandu no Allah waɗi gonka ka sattiri ni to batte natti tobde to batte yooro o Allah ne rokki en haɗani en fof saabu ne rokki en maayo ene rokki en leydi ndi nder ne waɗi ndiyam so tawi goto wawa no mbiɗon calaganaɓe ko dental so goto fof addi seeɗa rendinama tan wonata projet hay laamuji ɗi hande holno mi jiiɗi ɓamtande tan ko wadde de coopérative communautaire ko rendinde yimɓe ɓe mbaɗa guesa ɓe ganduɗa so tawi neɗɗo ɗowrete kono kesama ngu ɗowrete ni tawa goto fof ne daña hen ko wurnat ɗum saabu mbiyatan tan ko yen mbaɗa ko ndenduɗen wiye fof kadi kala ko daña hen yo watte keeso wuuro hay goto kañum dañata ko wurdi ɗum woni ko mbiyata volontariat futankoɓe noon ko ɓuuri hewde eko tampini ɗumen ko volontariat saabu so tawi goɗɗum ala koma dawa daña ko gurduɗa a wiyama hunde yo waɗe dow inde wuuro fof ko daña fof watte e boñ wuuro nden hol dawano wuuro hay goto dawanta wuuro yimɓeɓe mbawata dawande wuuro so tawi wuuro dawanima ko dañete hen ko an aɗa daña ko cuurotoɗa
ɗum woni miijoji ɗi min miijoro ɗum woni min jiɗi tinninde yimɓe ɓe so waɗama comité forage so ɓooyi wooda no yaari so waɗama guesa so ɓooyi gestion wooda no yaari kala ko waɗa so ɓooyi bone yimɓe wiya ko aha kaari en ñaami haalis kaari en tagi ɗumen ñamde haalis nana darini wuuro kono ala ko keɓare ko darini wuuro ko saabu neɗɗo noon joguiɗo ko galle dañat koko nafti nder galle ɗum noon woni ko yiɗi haalande yimɓe ɓe ɗum woni ko yiɗi tindande yimɓe dental ngal noon ne jokki ha joni ñande fof ko jewte mum waɗa kadi o jangguini min toon ke par ce que neɗɗo ne wawi hewde jangde ni tawne heeɓi pinala heewi ko ɗum woni ko Allah rokkima oyi dental ngal ko hay goto ardaki ngal dental ngal ala enen fof ken ardiɓe enen fof en gardaki ala gardiɓe saabu so wiyama ko kaari ardi tan ma wood yiɗɓe yuwde kaari juwa kaari ha bonna ko jeehan kono tawde hay goto ardaki holmo jowata aɗa jogui gandal ko ɗum yewtata hande sa ari yuppu sa yeehi jaaha so tawi won namde ma aɗa jogui ko jaabiɗa jaaba ene wayno kadi ɗum ne jaa e caɗele men gardigo ɗum woni kadi jewte kewɗe o yewta to batte gardigo ɗum noon seydi Pama jarama minenne e dow inde nene Sahaba Diop e Thialaga naaɓe fof ɓe mbima oɗo tableau ne ko an jeeyi ɗum e dow inde aussi joni kay holmo wima yaade oɗo foto eyyi joni dal photo dal neni aduna o joni koko heewi koko yultodiri eyyi joni noon koye dow inde aussi fedde nde Oasis e social Nene Habibi e dow inde kadi Thialaga naaɓe fof bindol ngol noon wi ko nde sagataɓe mbi sokku e nder dongre dunguraru ɓe kaaɗi tan e yiilade jawdi yerimayo am wattori hen pinal ƴoɓɗa ha heewi juppanɗa leñol fulɓe kame leƴƴi Afrique fof so riwtede leyɗele kame hokkere mbaylino gonka men nde bagal ma heewi juppoɗa gandal kesal e banggue ndema awa e gaynaka machallah ko ande wiyata minenne min mbi Allah de ina wawi guura ko juuti nena jarama saabu ɓesgu Cheikh Oumar fof o holli kam ɗumen mi yettima hen neɗɗo ne yiiɗa neɗɗo walla yiiɗa galle yiiɗa leñol tawa anda joomum en ɗum ko kanko saabi ɗum Thialaga naaɓe hewɓe o holli kam kadi ko kanko saabi ɗum o nawi kam ha wuuro Madi o ziyara ɗum ne kadi ko kanko saabi ɗum mi faggima toon ɓesgu ha heewi mi faggima toon yimɓe ha heewi ɗum noon nena jarama no yaya wiyata ni Allah de ne wawi guura ko juuti Allah wadde hen cellal so ɗum ɓenni Baba Dia wi yo dental ngal andu ɓeɗo nayo ko kanko woni ɓe ko muɗum ɗo ko kanko woni sokhna Hadija muɗum ko kanko woni sokhna Aïcha makko ko kanko woni la grande royale makko so tawi mo jogui compte de fait aduna ko Sahabou Mamadou Diop oyi so kala to yeehi o waynoma o wasa waynadema yo anda ko kanko yimiri muɗum saabu nde o yeehi foof so tawi wona ko naftatamo nafta galle o koko naftata julɓe ɗum wadde kanko yimiri Sahaba horo waynomo wonno o hande o heeɓi haqiga yahata koyɗe cakani yahata koyɗe ko bonnata walla ko taƴata ɗum ko kanko yimiri ɗum o yomi yettinan ɗum yimɓe o haalini ɗum kam ko ɓooyi noon ɗum noon Seydi Dia yo Allah rokke fandeji manda Seydi Diop Kapul goɗo foto wonno ko 2010 min dañi maîtrise ɗo ko Alaska ceeɗu e mois de juillet wonno gonɗen joni koye mois de juillet waɗi sappo e joyi ayno Allah waɗi bon mi suwa haal tawa noon yo Allah teddin yo Allah teddin Thialaga ngal ɗo teddungal ngal mawne am nde wonno ko ari ɗo ko ko hunde nde mi meeɗani yiide so tawi noon sarɓe Thialaga e sarɓe mbagna e sarɓe ndurmaji ndenndina teddina goto e mumen ko ni tigui fof waade Allah waɗi kadi ko kalanmi nane ko oɗo ndeke sakki less nde wonno nde naɗɗen e radio nde tawɗen ko ɓuuri hewde manquire ɗen ko firoye facciro Qur'an o janggama nana jooɗi Safinatu Sadaji janggama nan ɗon ko laana malal kono noon hol laana ka Seykou Oumar yiɗi haalde ka hol koko woni ko ɗo manquire nde Seydi Diop mi suwa haal tawa noon
en jetti kadi ko fuɗɗuno ɗum ɗo ono ko jeena Oumar Elimane wi ko ha yettiɗo oɗo ñalawma hannde oɗo ñalawmaji kadi siftini ñalawmaji ɓennuɗe ndew ñalawmaji hannde noon ko jolfo wiyata ko ayo wolso moon hannde ko ñalawma sahaba Mamadou Korɗo moƴƴi Jeene Bel Hawa Maltindodi jeewo Aliou Dia moƴƴi Jeene Bel Hawa Maltindodi moƴƴi jeeno Oumar Elimane Jol yongo yowto mo yongata ko janande moƴƴo e calaga kadi jibinaɗo ɗon resa ɗon jibini ɗon jibinina ɗon eɗen jetti Allah en jetti yaaɓe ɓe yalla ɗum no ƴemen en jetti kadi hoddiɓe fof ko yummakko gonɗa ala jalfa ko bone debbo sehil ma funere ma cirdiɗo ma guiɗa yeeso guiɗa caggal o wi omo weltinira sababude bandi ko yen pop calaga hande ar noto hande aɗa ara hande to ñallande noddude saɗani noon saɗi ko noddude noon nodduɗo ko gaajiɗo kono watte gonga ko noti calaga fo ari yum makko ari jeena Oumar Elimane Dior yango yawta yaay makko Tulla Saren hajja dede Saren kaw makko amalli kaw makko en ari sar Allah andi no wayri yaltude aduna ko ɗeɗo balɗe jimene yalta anani hande omo welti hande ñalawma hande o wima noon bottari ma nani e dow inde kadi bandi ko gorko mo hutodirano yawdirani mo maahi so gorko torodo mo jala bone rewani dañi rendamo dañal wona ɓellere gajjal fay hattine nder mum dari ɗo ko yaay mon acca wele goto fof ne andi ɗum goto fof ne yiiɗi kadi jiidude mo alaji amalli noon ko fewdi calaka lomti waynani kay woni baban wayeɓe ñammini yarni suddi hadde yummay wuuro babay ladde jalal manggal an woni gaynde jaay an woni kadi maayo gees sa juuɓi jooloɗa sa tarima nanggay ñalla e nani kay wambi ha tiiɗi waɗi mbootu waɗi roggante wambi calaga fof alal arsima ala ula sakimil ala ahaqqu ibadillahi bil masdi wal ula habibun bi yudil ila yahlaw salatul wa taslimun alinni ulan ala rabbil waral kinjiji iskana la sala ala innahu badrun sallam rasala atammul wara jaqan abu haruma sala nabiyullahu alal jinani mabawu sallallahu alaihi wasallam ala inna fatan kana miladuhu sina wa ammal wara is kullu badiyullahu sina wa amma bihi nafqun gadab dalafsina حق عباد الله بالمجد والسناء سفيء حبيب لي سدائد يبو صلى الله عليه وسلم تعال ألا إنه ذل الولاب أمنهل لكل برايا لان الحق يوهل واسفندد الهادي فليس يوحل أديب كبير بالدواء ليس يصل حبيب بأسرار القلوب من أبو صلى الله عليه وسلم تعال ألا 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 إنه سر ولاب ومنهل ألا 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 إنه سر ولاب بدأ جودة دو ألا يعني ألا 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 إنه سر ولاب ومنهل هذه خير الحمد لله والهدى على فينا ومنا وقدرها أرسمها على كل ساكن الألا Jeene Bel Hawa Allah habi demba ko kañum duwanimo duwaw noon machallah famɗani kadi famɗata pulaar wi komin jooɓino gasi ko jordi wonno kono duwaw gasata jaaɗa fo yadata en jetti Allah en jettanimo Allah machallah alhamdulillahi rabbil alamin min komi seede ko nene makko jooɗimi ɗo senni kam wi mayram miñam mbimi nam o wimi ndewon ko jinmi haalde mbimi bisimilla o wi saabu aduna ko wurde e mayde woni hen mbeɗa wawi wiide ko ñande hen woni sakkede jiidigal amin ñande min mbayri yiidude o wi kam jinmi ko sennudema komi duwaniɗo ɓinguel ma nguel hono sahabam mbeɗa duwanimo ko suuɗi e ko feeñi kala ɗo nawete heno e dewal Allah kala ko waɗi heno foof o waɗani kam o nawi kam makko
o nawi kam Madina o waɗani kam hunde fof kanko jogii ñaamdam jogii yerdam jogii kokkam jogii geɗam fof o meeɗa woynudemi hay subaka gooto. assalamu aleykum oɗon bandiraɓe kadi min jetti Allah kadi min jettani sahaba oɗo Allah kala ko maayi radda ko jawngal addi hadde caggal Allah nela ɗum min de ɓammi heɗade Yaya Alpha gila e premiére makko émission min komi 40 komi keɗotoɗo radio kala émission dewɗo ɗon mi ƴettitto eyyi kono noon oɗon Allah jarama on jaafama mbayka en kala émission makko e Abou Diop komi ƴettittoɗo kala émission kadi Sele Waddu Safina min komi 40 pulagu ne welimi sabu ɗum nenam oɗon jaafo minen komin fijire pulagu ko cikkumi ko calagal fijiri ko hay goto fijirani ɗum ko rewi Allah jokki en ɗam min ummoto ko kawguel min jaaha doɗi min birto jomanɗo min gona toon min gama somin mbi guinte mbalene jaam doɗel naɓe mbi on cuwa ma weeta min ummo min koota ɓawo janggo doɗel naɓe kadi ummo doɗel assalamu aleykum calaga naaɓe on beltanama ha haɗi min wawde haalde dendagal mbaknanaɓe calmini on beltanima on minen arɓe ɗo ɓe min gari ko inde mbakna wonko min tawi ɗo min tawi ɗo teddugal min tawi ɗo neɗɗago min tawi ɗo diine hay mo yiɗe ɗo jeese ne andi ko jeese gowɗe hawrude kono en jetti Allah jaɓɓorade ni mo meeɗa yiide minen mi wiya ko hande min miɗum yiide onon noon potiri noon yo Allah teddin calaganaɓe amin ya rabbi minen mbaknanaɓe surtout minen gonduɓe e Yaya Alpha ɓe Yaya ko miñam min wona miñiragal wuuro noon ko miñiragal galle sa yi haftima min ndewe mum ene fewni hakkude amen ha feewi ko haalata e radio he ko ɗum woni ko gollata e amen tinnoɗe gonde tinnoɗe peewe o fewni galle o fewni wuuro ngo o fewni min kadi hamin peewi mi yiɗa wadde présentation ɓew ardi ɓe nde wonno bawɗo haalde ne metti haalande so ari fof mo waɗ ɗum so Allah jaɓi ko yidde wi ɗon tan mba yo Allah teddi noon min beltima no feewi min tawi ɗo neɗɗago min tawi ɗo teddugal mo teddugal yonani noon hay hunde ala ko yonata ɗum ko waɗa ɗo ko foof e hewde ko yidde nde woni bamum nde wonno min tawi ɗo ko yidde ko ari ɗo ko fof ko hilifaɓe meɓe min tawi ɗo min tawani ɗo hay hunde so wona hilifaɓe e yiɗɓe Yaya Alpha yiɗɓe koye mumen ma jiiɗa hoore ma ne jiiɗa neɗɗo ko Yaya watta ko ene weeli on kono kadi mboɗa andi oɗon jiiɗi koye moɗon min beltanima Allah min beltanima on mi wona bawɗo haalde no feewi nde wonno takkimi koye kaalowo mi ɗala toon miñamo jokkita haala ka ko yidde wi ɗon tan min beltima minen arduɓe makko ɓe min beltima no feewi surtout min mawni ko mi weltima no feewi ha ɗo weltare wawi hadde ko min mawni ko e ɓiɓɓe makko jooɗiɓe hamin mbiya on yo Allah yoɓ ngal ɗo teddugal hakkude meɗen oto ɗum haaɗe oɗo saaha goto kadi yimɓe jaɓɓorade ni mo meeɗa yiide ɗum mi hewani ɗum yiide tawi ko haala Allah hewno ni waddude ko wurdunoɓe ene mbayrodiri jiidira kono gaare eɗen teddunama en ganda ko hande min miɗi yiide ɗum e calaga kono ko onon potiri noon noon yo Allah teddi noon ko alda e ɓuuri ɓooyɗo ɗo gandaɗo ɗo oya kanko jibini ɗum e duwol mum ene wiye Amadou Ousmane oya ko daado innira ko mam daado ko ɓiyam o ko mbayka
ko liggodiɗam no feewi. One ko ɓi mawnam goɗɗo gonɗo to wiyete ko Haruna Mamoudou Abdoullahi min jibin ɗum. Calaga yo Allah teddi noon. Mi weltima no feewi. mi yi jaɓɓule kewɗe kono ko hande min mi yaɓɓude tapis rouge garmi kadi tawmi laana subalɓe ene winda inde Yaya Alpha Pam. Sahaba Mamadou Diop funeram aɗa andi mi hewani haalde inde ma. Calaga inniri kam ɓiɓɓe ɓi Nafisa Tanum Nafisa Dia ko Yaya Alpha Pam wiyete. Tanum nenam Maymuna Ly onne kadi innirama Yaya Alpha Pam. Yidde haaɗi koye jibina innira. Tawme laana he ene waɗa ngel ɗo deftel woni ɗo ko Safinatu Sadati laana Malal. Laana fawa e dow laana. Joni noon so tawi Seykou Oumar ɗaccidi en laana Safinatu Sadati ko haala mawko won ɗon. Holko kaaɗo laana yiɗi haalde. Ka firaka facciraka no feewi e Fuuta nde wonno kala ko fulɓe mbi laana firti ko ene yaha. Leydi ndi dari ɗen ɗo ndi ndi jooɗiɗen ɗo joni eɗen ñanli ñamde tewndi. Leydi ndi nana e vitesse muɗum ene doga 108 000 km/h. Eɗen jooɗi en tinani ete ha joni funnangue wontani hirnangue, rewo wontani worgo, nangue fuɗirani hirnangue. Ko Allah wawi wadde ni. Wadde Seykou Oumar windi waɗi laana waɗi deftere inniri ɗum laana Malal. Caggal aduna o woni koye yiyade te laana so tawi ko ndiwowa so gawƴete kam woni koye yiyade. Wadde caggal laana woni koye yiyade loggueɗe hen koyɗe men guilen ɗaccaka. Joni noon nde ɗo laana Seykou Oumar ka ko haala mawka won ɗon. Hanino en piranama en pacciranama en gandi tigi tigi gurdam koko dotta. Waɗi ha joni aɗa yiya jooɗiɗo ene faade neɗɗo. Joni noon Seykou Oumar wi ɗum ɗo ko laana Malal firti ko yaha aduna o nana doga an aɗa jooɗi aɗa faadi anda tarde. Sahaba Mamadou Diop yo Allah teddini. Calaga naɓe yo Allah teddi noon. Ko woni ɗo ko mu ala e mon fof mo wiyani min da hokkat min jinnaɗo ma debbo o. Ɓeɓe kaalaji ɓeɓe kaalisaji ala fof kon mbaɗanani min. Haydara on keddanani min moƴƴere. Te ko hande min mi on yiide. E te wona onon tan keɗotomi. Wadde min mi ala gable mon. Caggal tan on jarama. Mi hay hunde ala ko mbawmi haalde goɗɗum. Heddi noon won pullo mo kaldata wima teddungal dasatake rondete. Ha teddungal kayne ronde. Ni kono noon hay teddungal kadi ne daase par ce que garine salo fooɗe koyɗe muɗum gona e dasade e leydi ha yetto hirse kono wona ngel ko ɗum kalten. Ko yidde wiide tan mi weltima weltaram nde noon pour wawa yaltude e ɗemgalam he no jiɗirmi ni mi dañani ɗen gable. Min joni noon mboɗo jogui ɗo ɓiyam goto. Ngoɗo ñalado foof woni ɗo ko yimɓe ɗiɗo Seykou Oumar e Seck Tidiane. Joni noon min so tawi kufnomi ko micro mboɗo haala noon a waynema e gaynaka ɗum kam mboɗo wawi ɗum. Kono no moƴƴira ɗon e galle Seykou Oumar ni no Seykou Oumar waye mon ni eno Seck Tidiane waye mon ni eno gandirmi no Seck Tidiane no moƴƴira e nder mon ni ala ɗum mi wawa ɗum haalde. Mi wawa wadde Alhaji wadde Amadou Ousmane a wiyan tam oyo koɗowo yo waɗanam laalu man ka seeɗa gummoɗa
kalana yimɓe kalana calaga naɓe holko woni Seykou Oumar holko woni Cheikh Tidiane. bisimillahi rahmani rahim. alhamdulillah alhamdulillahi alhamdulillah alhamdulillahi wa shukru lillah wa ma bikum bi ni'matin fa min Allah wa ma tawfihi illa billah wala hawla wala quwwata illa billah. salawatullahi wa salamu ala khairil khalqillah sayyidina muhammadin maskhuru zatillah wa ala alihi wa sahbihi ila Allah. hasatan an siddiqul akbar wal faruqi wazil nurayni wa babil medinatul ilmi haq qadri wa miqdaril azim. bandiraɓe on calminama islam, on calminama iman, on calminama ganduɗa woni ihsan, kono noon en calminama ihsanul ihsan. ko adi foof ko weltare e arde e oɗo galle baɗɗo fayida. so wiyama noon galle baɗɗo fayida ma yimɓe mbi karoje joɗɗe walla mbiya lampaji joɗɗi walla wiya koɗorki joɗki. kono oɗo galle baɗɗo fayida woni sa naate damal he oɗo mo fottata woni Cheikh Oumar Foutiyou Tall mo ganduɗa hande kala ƴettuɗo hande kurusɗo e Sénégal aɗa wiya alfatihi lima uhlika ala foti wadde mo jukkal ala foti yettudemo. ala andi so tawi wiyama yo yimɓe kaal e Cheikh Ahmad Tidiane Chérif wontanet en ko beelenma no fewi. gati oɗon Cheikh Ahmad Tidiane haɗima famde holgonɗo Cheikh Tidiane taw en duttitoto caggal. ala andi hande Cheikh Tidiane so wiyama holgonɗo Cheikh Tidiane mbiya o jibinama e hakkude yumma e baba yumma ko e nena makko ɓe jalti aduna e ñaw no wonno ni wiye peste ndeno mo yaare duuɓi 6 ɓe gubba konko Cheikh Tidiane o woni ko ganduɗa woni goto. oɗon Cheikh Tidiane yimɓeɓe kadi e haalande mumen ɓe mbiya no yaara duuɓi 6 faade 7 o ɗiggini alquran. kadi oɗon Cheikh Tidiane wiyano dañ duuɓi 7 ɗe o haɗani ɗon e makko e dañde duuɓi 11 nogas e 1 kala deftere mennoɗo tellaɗe ɗo ene alam he o huñima ɗum o fayi ɗum e hoore. kono noon oɗon Cheikh Ahmad Tidiane Chérif no pari ɗon nde ha pari yimɓe foof jii o fawi ɗo e ɗon gueɗe foof omo jagga e sernaɓe. joni noon haala ka woni Cheikh Ahmad Tidiane Chérif woni ko haali. Cheikh Tidiane wi kullu suyuqi kala ceerno akkusu anni keyam jagguɗa. joni noon ma won mbiɗomo an Cheikh Ahmad Tidiane Chérif iyana yiyama aɗa jaggue ceerno kaari a yiyama e jaggue ceerno kaari a jaggue kaari yurdu a jaggue kaari yurdu duttirɗa ɗo kadi mbiya kullu suyuqi akkusu anni kala ceerno koye ma jaggi ɓe mbimo ɗum ko honden o wi min nasatil adama gila adama no soso ila nafsi fi suuri ha aduna no sfirto. wadde ene dari yimɓeɓe gandina Cheikh Tidiane avant Cheikh Tidiane oɗo peñƴo gadina Allah wi kuntu kanzan lam uraf mi wonino kom guddimi hay goto anda kam holno udidiri ko ganduɗa woni gueɗe he woni o yip fa ahbabtuhu no jiɗmi nde fata halaktu halkan shukran jasakallahu khairan. o wi no jiɗmi nde min Allah wadde ƴeewe kala namdi ɗon Allah holko tagiri. Allah tagiri ko yidde makko e nelaɗo tagui o tagui nelaɗo. ɗon ko entre parenthèse yidde ɓeɗo e baba yaya taki minen hande minen fof min teddi wadde ndeɗo yidde ummi koto Allah. ala kulli hal Cheikh Ahmad Tidiane oɗon no Allah wi kuntu kanzan nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi kuntu nabiyan aliman bi nubuwati wa risalati wa baynal ma yuwatini la adama wala jannati wala samawati wala ardi wala kursi wala narun wala min nelaɗo Allah mi woni ab nubuwatu Allah o wi nden adama wodani adama nan taga hakkude ndiyam e ɓakkere te ndiyam e ɓakkere tagiraɗo adama o wodani o wi godal wodani asaman wodani hoodere wodani o wi hay wodgol wodani nden min nelaɗo Allah mboɗo woni e nubuwatam. wadde laaɓi oɗon nelaɗo godgol makko gol ene waɗi birndedi ko haybu. wadde so tawi Mouhammad ibn Abdallah jibinaɗo e Mouhammad manam Abdallah e Aminata enen gandi ndegete jibinorgol makko adi ɗum ɗon. ɗum tagi ceernaji gonno jibatomo de konko Seydina Mouhammad o wi ko buliqtu bi hubbil Mustafa qadmu ahmada abal kawni wal akhlaqi farhan wa maqtida atani hawahu qabla an arifa al hawa sulitu bini ray istiyaqi ahmada. o wi oɗo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko hunde nde ganduɗa ala kulli hal konko e windere makko nde manam konko woni abal kawni konko woni bammu windere nde ɗo
wal akhlaqi hay yimɓe ɓe o wi konko jibini ɗumen joni noon ma yimɓe mbi baba makko Abdoulaye noon baba Abdoulaye nana nder ɓe mbi ko ganduɗa woni Adama woni Aboul Basar e yiyande eyyi kono ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam woni Aboul Basar par ce que konko woni awdi ndiɗo ko ganduɗa woni fondement oɗo ha ɗum ɗo wawi yaltude wadde Allah ko goto tagui woni Seydina Mouhamed kala ko jiiɗa yalti koye Seydina Mouhamed yalti on Seydina Mouhamed noon konko dari ala kulli hal o joobi o wi la tasidu anta kullu alamina inna allazi yaddahu kullul khamsin min al khamsin oto rew caggalam min oɗo mo ganduɗa woni Seydina Mouhamed o rew caggalam de so wona mo ganduɗa o itte joyi o nattinma e joyi kede ɗe ɗo no feewi holko tagi Cheikh Tidiane ardi joni noon o waɗi préparé Cheikh Ahmad Tidiane nelaɗo sallallahu alayhi wasallam konko ko nubowoto o yari maayo nubo ha laaɓi ceyi caggal makko nelaɗo wonta ar joni noon no uddi ko ganduɗa woni hatimul anbiyayu joni wonko yaltata woni wilayagal yaltata joni wilaya oɗon kadi il faut daña mo ganduɗa woni imam gardiɗo comme no nelaɗo Allah ardiri ko ganduɗa woni nelaɓe ɓe ni salidi famde ɗum jammo no foti heure uji goni hen 12 heure hol gonɗo imam mabɓe jammo rendiniɓe kamɓe fof e nder mabɓe joni noon no jammo gasi ha pari nde ɗum woni annabagal gasi udda jamma gasi holko yaltata ñalawma joni noon ñalawma o noon kala ko niɓɓinno e jammago he ko ñalawma o yaltina ɗum o woni Cheikh Ahmad Tidiane jimo o wimo al wilayatu oɗo tafajjaran min bahru nubuwati safiya ko wilaya mo ganduɗa ummi koye maayo ko ganduɗa woni nubuwatu o yalti o ari joni noon haala ka woni est ce que kankone ko jibinaɗo ɗo hen tan o mawni ɗo henna o woni ko ganduɗa woni hatimun wali awliyayi tan o peewi gueɗe ɗe foof o jooɗi cosaan makko ko hoɗɗum nelaɗo Allah wi no kuntu kansan nelaɗo Allah wi kuntu nabiyan kadi ɗo Cheikh Tidiane no bakko Cheikh Tidiane no ale oɗo haalam nde pour hollude en konko tan kese woni ɗo ene oɗo haalam o wi ko kuntu waliyan haari fan mbi wilayati wo risalati wo baynal ma yotini o wi la adama nag wala jannati wala samawati wala ardi wala kursi wala narun wala min mi woni ko ganduɗa woni wilayatu Allah alandi waliyu e wilayatu jiida ayi way kono mbiya ko ganduɗa ala kulli ha woni leɗɗe ɗe mbiya leydi ndi Cheikh Ahmad Tidiane wima ana ardullahi basidum min woni leydi Allah wertindi sala yiɗi jangguinde mi ganda holno mbaɗumi waliwaji ɗi o wi wal awliyaw kala waliwu kulluha had jar ko way kono lekki futkeyam ni wadde noon sala yiɗi wonde waliwu holto garta ko Cheikh Ahmad Tidiane ɗum tago wima la yasha rabbuhu waliyun wala yasha illa nami bahrina a wonta yarnu wala aɗa yarna so wona e mayam ngue ɓe mbi ɗum ɗon ko honden o wi min nasatil adama ɗum fuɗɗonma koye adama ha ila nafsi fi suudi joni noon ene wiyatno Cheikh Tidiane jogui ceerno Cheikh Tidiane wima sajadatul suyo hati wahidun sajada ceerno e aduna he o wi ko goto ɓe mbi hol jooɗi hen o jalastu fi ha min Cheikh Tidiane jooɗi hen ɓe mbi ɗum ko honden o wi minal azal ilal abadi joni noon heddi ko nelaɗo Allah addino shahadatayni addi iqami salati addi itayi zakati addi shahmu ramadan addi hajjul beyti joni ɗeɗo gueɗe joyyi so tawi cukalel nguel omo wonno cukalel omo famɗi o wiyete ko Moussa walla Abdoulaye joni so mawni kay o mawnidade noppi makko o mawnidade koyɗe makko o mawnidade guite makko o mawnidade hinere makko ɗum woni noon affaire nde waɗi tasuru fat woni watti tajjeli yalte ko ganduɗa woni wirdu Cheikh Ahmad Tidiane wirdu Cheikh Ahmad Tidiane ko cosaan nelaɗo Allah wino to ndewe caggalam so wona mo ganduɗa koko itteno joyi nanine joyi mi yi noon nelaɗo addi ɗeɗo gueɗe joyi kadi ɗe Cheikh Tidiane alan ko addi o addi ko maksed fatiha wi go kañum fotto e sahada tayni o addi maksed salatu faji kañum fotti e ko ganduɗa woni iqami salat o addi ko ganduɗa woni maksed sirrusial kañum woni ko ganduɗa woni itta e zakat o addi ko ganduɗa woni lazim kañum woni shawmu ramadan o addi ko ganduɗa woni wasifa woni hajjul beyti timmani ɗum tagi kazalika nayi li khamsin wadde oɗo nelaɗo wino oɗon ndewen mo ganduɗa so wona adde itteno joyi nanino joyi wadde laaɓi ndekete Cheikh Tidiane itti hen joyi kono o nanni hen joyi joni noon ɗiɗon joyi noon kede ɗe jomiraɗo subhanahu wa taala wi neɗɗo so tawi o waɗi bakkar goto ɓe pawnomo ɗo guel ɗon gotel so wi astahfirullah effacé merci beaucoup pour hollude on tan ƴettude wirdu Cheikh Ahmad Tidiane hay so wonani haydara ndekete ne dagui tan neɗɗo ƴara ƴetta ɗum enen Allah ko tagui en ene taguiri en ko ganduɗa ala kulli haal woni badde ken waɗoɓe tan Allah taguiri en noon joni noon ndeysan o wi so tawi neɗɗo waɗi bonande taw ko goto ala kulli haal o yomma ko ganduɗa woni office gotel nguel so tawi a wi astahfirullah so tawi noon neɗɗo ala kulli haal o waɗi ko ganduɗa woni moƴƴere wotere o watta ɗum sappo goto tan o watta ɗum sappo ɗon ɗon joni an neɗɗo o wonnon ka baɗo ƴewren wonɓe ganduɗa ndewi goto mumen bonɗo ene ndewi goto bonɗo ene fawe aɗa waɗa moƴƴere goto ene waɗa sappo ɗi ne fawdire ha goto bonɗo ɓuura hewde sappo moƴƴere nde alen oɗon ko baɗɗo saggat kono noon Cheikh Tidiane wi armbal jogui solution ko hoɗɗum neɗɗo kala ƴettuɗo wirdu ɗo ene Tidiane
suba ko ala wiye ala waɗa kono wiye lazim ne watte mbaɗɗa ko fatiha gorol astafurlah laaɓi temedere salatul fatiha laaɓi temedere la ilaha illallah laaɓi temedere wadde kala no pinɗa suba ala waɗa astafurlah laaɓi temedere ko mbaɗɗa ka tinani e bonnande foof anana yafno nen évité ta tinani joni takkusan so juulama ala watta goɗɗum kono wiye lazim ko la même chose mbatta astafurlah goto laaɓi temedere salatul fatiha laaɓi temedere la ilaha illallah laaɓi temedere joni noon no foti dañƴa a dañi temeɗe ɗiɗi astafurlah e subaka he so ari ha futur ko wiyete wasifa ala waɗa astafurlah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum laaɓi capantati joni noon an ƴeew wadde subaka foof aɗa waɗa laaɓi temeɗe ɗiɗi e capantati ko ganduɗa ala kulli hal woni astafurlah wadde oɗo est ce que konko omo leldo e ko ganduɗa woni omo leldo ko ganduɗa woni bakkar jaɓol ngol woni ala mi wino noon Cheikh Ahmad Tidiane Sérif o addani en ko ganduɗa woni lavage mo ganduɗa kala ko neɗɗo wadde e tuundi oto wiyanma oto mofto addumi womtanma mi huppa ɗum haala mi fawanma sa fini subaka ɓonnoɗa enen ko Allah waɗi en enen mbaɗa Cheikh Omar Foutiyou Tall oɗo noon haaldemo ko welat ala ko tagi haaldemo ko welat no addi nde o ari ko maslaha o waɗi ko maslaha ha paari no waɗi maslaha ha yimɓeɓe tiiɗi koye o addini ɗumen tariqa Cheikh Ahmad Tidiane yimɓe tiiɗi koye o yaltini jaasi nelaɗal salah sallam ko ni waɗi o ar o wi on ngare ko dina noddumi kono moggino ɗen haɓe mbaɗa masla ɓe juulanno ko less ɓe yiya jamanu goto ɓe batti julde dow yiya jamanu goto noon ɓe mbaɗata yimɓe jihad ɓe caliɓe o yaltini jaasi wadde ndekete wonto yettoto ko jaasi yaltinte ɗum woni noon ko Baba Yaya jangguinata yimɓe ɓe waɗi ko théorie waɗi ko pratique konko ari ko yimɓe kalata e ɓurano ko yimɓe ko kalata e hadisaji ko yimɓe kalata ko ganduɗa ne woɗɗine ko o waɗi ɗum bakkutta bi hurbin wakta tamta bi zukratin fa ya hajaban min batin wa huwa zairu ko waɗɗuma ko foɗɗum ha ɓattoma ganduɗa kañum woni ko jeeyata ɗo en ay ko jeeyata ɗo ko kañum woni ko moggini ko joni noon wiyano Allah somo haala joni e ndiyam o wima ndiyam e nder ɓurani he alani ndiyam wawa wonde e nder kamil he so woni hen leppat a uddat deftere nde jaaha jiiloyɗa ndiyam ɗam ɗo noon ko ɗam noon Baba Yaya woni e jangguindema joni noon so tawi an a wi ko ganduɗa ala kulli hal woni leydi alani deftere nde woɗa leydi alani mayre a uddande jaaha jiiloyɗa leydi ndi so tawi noon wiyama ala kulli hal woni hoodere nde a uddan jeeloyɗamo joni so wiyama Allah noon no mbatta poɗɗa ko uddoyde jiiloyɗa Allah ɗum Cheikh Ahmad Tidiane waɗno no dañi duuɓi nogasi goho omo tellini kala deftere omo janggi omo yiiloyo sernaɓe ceerno goto noon o laɓɓini ɗum ha laaɓi o Cheikh Ahmad Tidiane ko ayni wilayati o so tawi o jaggani sernaɓe o rokkata ɗumen pouvoir nelaɗo sallallahu sallam kañum sakkiti arde to kala kulli hal kala garnoɗo konko nelma o saliɗi famde ɗum o hitere koko nela holto nela e yiide o nelaɗo premier o nan ɗon hitere koye yiide tan nela gon ɗum tagui noon nelaɓeɓe kañumene soɓe nele ɓe nelete ko ala kulli hal koye askan mabɓe manam koye leñol mabɓe tan ɓe nelete kamɓe foof noon ɗum woni nofru holto nela e leñol mum woni nande hunko holto nela e haala ay hakkille holto nela e miijo nelaɓe nan ɗo kono sa yiiɗi andude nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam holno wayi konko woni ko ganduɗa ala kulli hal woni ruuko baɗɗo carak e nder yimɓe e nder neɗɗo no waɗi carak e nder neɗɗo o nde ndekete ko nofru ndu nanata ko mo rokkimo ɗum ruuko wadde ko ɗo nelaɗo Allah neliri ko ganduɗa woni nofru ɗo neliri kala nelaɗo mo jiiɗaɗa ala kulli hal koye nelaɗo jokkiɗa so tawi kanko ne ala kulli hal o ñifi lampaji ɗiɗo tan ñifat ɗum tagi ne yiya nelaɗo Allah maayi jimowo goto wi ko afalat samsu dina ismada taha summa hamal wara zalamada laaɗi lamba dina ñifi so tawi nelaɗo Allah maayi o wi so nden noon so tawi nelaɗo maayi tan o wi enen fof gonɗen koye niɓɓere joni noon o ƴetti misal noon o wi ɓurɗo moƴƴude aduna o woni nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓurɗo bonde aduna o woni iblis o wi so tawi noon Allah ala kulli hal konko rokkatti ko nelaɗo Allah kañum woni carwo so tawi nelaɗo maayi ko tagi ha joni enen keeɓa wadde hol nelaɗo maayi ɗo Mouhammad ibn Abdallah maayi ko gonga kono rasulul minal mawla nelaɗo goɗɗo wa adama lam yakun wa yabha rasulan daiman wal muhazzama rasul gonɗo ko adi adama no wodo ono heddoto ɗo ha ila yawmidin ko tagi ɗum par ce que no wonata ɗon to haqiqatu muhammadiya a yiyanimo jiiɗama ko no jibinamo e aminata ene wondi abdoullah wadde noon ko ɗon jiiɗama no so maayi tan mbiyata ko maayi won noon a andade keto mo wonno ko adi ndiyen preuve jibril wadde nelaɗo Allah min heccuma joni noon jibril wimo min no gonanmi ɗo nde hoodere wotani jeyannomi ɗo hane fenko ɗo en laabi cafanɗe jeeɗiɗi ujunere kadi hane muta laabi cafanɗe jeeɗiɗi ujunere tamin mi tawrama ɗum laabi cafanɗe jeeɗiɗi ujunere nelaɗo Allah no daarimo o wi ay nde ɗon hoore nde jiyata nde o wi ko min wonno hoodere nde wadde nelaɗo wonno hoodere nde wadde noon hande ha joni koode nan ɗo joni hol hoodere mbawɗa suptade noon mbiya woni nelaɗo wadde noon nuru samsin tabastakat inna samsal moustapha hadzala madalali ko annore yaltore nde ganduɗa ko makkama ɗum namdi namdaki ko ganduɗa ala kulli hal woni mbaɗa yaaha ko Mouhammad ibn Abdallah ala moni nelaɗo Allah wona ko joɓete alan ko tagi ɗum noon tagi Cheikh Ahmad Tidiane Sérif radiyallahu anhu no daari ko ganduɗa woni nelaɗo ko kutimta fil qadratil haqqi laysa siwal muhtar yadri ko la unsu wala maliku o oɗon nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o udda koye hadara gonga
o no udda hadar gonga o wi ala ganduɗo malaka andamo o wi ko ganduɗa woni neɗɗo wa andudemo o wiya mouhammadou lam yarifu hayru illahi nelaɗo ɗo ala gandumo so wona allah yadi ko jami en kawni an hamali kawnihi o wi nelaɗo ene faaɗe makko ni o tello e oɗo aduna par ce que konko ɓuuri oɗo aduna mawnude wadde telliɗo ko hol yon mouhammed ibnu abdallah wadde won barisɗamo haqiqatan ene tottamo ko ganduɗa woni makkamo on woni rasulullah wadde mouhammed woodi ko adi o ari o jibinama o jooɗima duuɓi 50 o juulani o hoorani o hajjani joni noon ɗo enne kadi yimɓeɓe paamat nelaɗo allah wiya rewde makko e gueɗe makko ko waɗata jamma e ñalawma ko hunde yettino allah neɗɗo e allah joni nelaɗo jooɗima duuɓi 50 juulani hoorani haskani waɗani e dara sen jibinama no poɗɗen wadde noon poɗɗen wadde so tawi konko ndewɗen ɗum woni rewde neɗɗo baba yaya mbaɗa rewmo so jabbi mi jabbat so naati wuuro mi naati wuuro so yalti mi yalta kono 40 ans ko makkama ko mana ay haɗi yimɓeɓe paade juulu keɗe ɗe ndar allah ne andi juulu no moƴƴi juulu wona pour rewde allah juulu ko pour yettude allah ɗum tagi nelaɗo allah jooɗi duuɓi 50 o juulani hoorani askani kono noon o mona jangguina yimɓeɓe haqiqatan ɗon o mona hattul kursi inda mahwin siwaha comme ko ibrahima wino no daari ko ganduɗa woni jammago he jangguɓe alqouran ɓe onon gandi ko kalami ko woni woodi te kadi ko nam tan foti wiyede par ce que a haala allah no daari hoodere nde tan o wi ko allah haza rabbihi allah nani hoodere ibrahima wi hoodere nde woni allah hoodere nde noon no ganduɗa nde natti nde o wi kanko rewata e allah natto lewru ndu no yalti nde o wi haza rabbihi o wi allah nani no lewru ndu natti nde kadi o wi kanko rewata e allah mo ganduɗa ala kulli haalde natta no nangue yalti nde o wi haza rabbi haza akbar o wi haza akbar allah mawɗo nani nangue noon natti nde o wi min allah walli kam hami nattata e sirku ko tagi o dañi ko ganduɗa woni awol o dañi ahir o dañi zahir o dañi batinu balɗe duuɓi 50 ɗe jeenoɗa de nelaɗo jooɗi ɗe ko ɗum ɗon wonno e gasde jammo ko sappo hoodere nde ko sappo lewru ndu ko sappo nangue ko sappo woni 40 ans ɗum ɗo o gasno e hattul kursi inda mahwin siwaha la siwaha yaman yarumulikaha no gayni ɗon nde noon holko waɗi nelaɗo arani tan wi jehen juulen de ala o wi ko gaare kala biɗo la ilaha illallah mutlakan dahla janna kala biɗo la ilaha illallah gonñinɗo naata ajjana jo holko woni la ilaha illallah ko firtata la ko nafiyu illa ko manfiyu illa ha gonɗo yeeso ko isbat allah o ko mawjud ɗum ko yiɗi firtude la koko riwi la woni ko riwi illa woni ko riwa ko illa gonɗo yeeso koko joobi allah o kañum woodi wadde la ilaha firti hay darala kona allah jonno an julɗo o noon sa yani han gonɗinɗa ala ko woni ɗo kona allah a yani han gonɗinɗa ala ko jooɗi ɗo en ala ko wonnit ɗo en ala ko kewata ala ko watte babiya garɗo ɗo en e woɗɗe aɓe fof ko allah jeeyi sababu o a gonɗinani ɗum ɗon ala kulli haal ɗo woni neɗɗo o noon o ara homono diine yanke o yaaha o yi nenam oɗo nana ɓoni wutta joɗɗo o fota wiide la ilaha ala ko woodi kona allah ko allah rokkimo ɗum ala o añanamo ɗum alani oɗon fewani taw o wiye ko ganduɗa woni babam oɗo nana ɓori 3 pièces joɗɗo o añanamo oɗon 3 pièces yi ha moma goto wonɓe ganduɗa hande ndaare sa ɓornima wutta goto so tawi ɓe jii ɓe yi ko hono makko manam sa ɓoni wutta neɗɗo goɗɗo ɓornima hono makko on ene wawi ɓe cakko ɗum walla ɓe dokkira allah anje nandede mone noon sa yi añen nandede tañ noppi maɗi tañ hitane ma tañ hunko ma tañ jungo ma ɗum ɗo fof ka nanda ɗum tek sa darimo oɗo konko woni darogal ma sala yiiɗi yiide hoore ma dar neɗɗo hono ma joni noon degete allah haɗimo ko nawde enen juulu o yiɗi ko yen peew ha para ayi joni noon wi allah wi mi jaɓata gongidantagal mon so wona goto e mon kala ko yiɗani hoore mum ko yiɗani ɗum bandum joni noon exemple tottiranmi mi uddiɗo bitik seelam mamma yam uddiɗa bitik dar mi yatto ceerno mi fewna gelangaji mi fewna talki mi fawɗon manam kala kiniya garo yo are yam o tare oya ko jiɗanɗa hoore ma ko a yiɗani ɗum bande jabol ngol ko ala joni holno mbatten wonmo ganduɗa jogui ko peel mum on alan ko liggoto o asata ko guenale kala mayɗomo asa ɗum o yuɓere par journée on joni sala ñagonomo yo allah yani liggey ma yeeso yo allah uddit ɗum woni yo yimɓe kew mayde yo mayde hew on joni sago mum so heewi halno fini subaka o duwi o ñagoto ko yo allah rokkuma ko nawi dépasse manam yo neɗɗo maayi o daña ko ɗum ni est ce que o yiɗani hoore makko te konko yiɗa mayde o wona noon joni noon wonɓe ganduɗa hande haala kulli haal ene jogui jawdi ha keewi kono noon allah ko haalata ko tofa kam ramsu ahlillah keɗoɗen haala allah ka paamen ɗum allah nan ko yiɗi widema ayi ko ganduɗa woni ko joguiɗa ko woni ko goɗɗo o jogui ko woni mim ha mim diyal woni mouhammadou neɗɗo taguira tan ko mouhammadou ɗum tagui ala kulli haal mbaalu ngu so jibinama ko pouret doga mbabba ba so joguinama ko pouret doga kala ko jiiɗa jibina ko pouret doga joni noon mi meeɗi namdade waji goto holko tagui cukalel nguel so tawi jibinama kañum
lelor tan forta koyɗe o wi ala koyɗe woni ko tiiɗani mbimi sofru kay ɓuuri famdude ɓuuri wasitide koyɗe kono so jibinama tan darot ko tagui tumaniyam mo Allah waɗe neɗɗo o waɗani ɗum e goɗɗum ko wona neɗɗo ɗum tagui la hadda karama bani adama ko Allah tagui fof ko neɗɗo ɓurani ɗum so tawi noon ko neɗɗo ɓuuri kala ko jiiɗa noon miijo an ajjana mo ɓuuri ɗum ajjana ko tagore joni noon miijo an ajjana ko ɓuuri ɗum min ɓuuri ajjana jeeyge ko ɓuuri ɗum ko tagore min ɓuuri jeeyge an tagana pour an sa alan ɗum no wota wadde jaaha noon ha mbatta rewde Allah saabu ajjana walla hulde jeeyge ɗon kadi probléme ari woni tan ko mbiyannomi tan hissa goto so tawi an aɗa jooɗi a noddi cukalel ngel ɗo a wi cukalel arminel ma bitik ngel wiya mi yahani mbiyamo nda bujjoynani no mbiɗa nda bujjoynani nde tan o ari nelɗamo yeehi ko an nelimo ko nelal ma o yeehi walla ko bujjoyɗi nawimo ala andi kam an kam o wima ko yahani ɗum woni ɓe ganduɗa ne ndewa Allah mbiya ndewe Allah mbi ndewani Allah wi joni son ndewi Allah mami to toon rewɓe uuru ayni son maayi kono ko defa ɗo ko hono ni mon dañ ɗum toon goɗɗum tan batti rewde Allah ayi wadde on woni puntirade bujjoyo on ko ajjana rewata rewani Allah joni mo ganduɗa ala kulle o kañum ne ko cukalel mbabba aɗa wadde mbabba walla wadde pucci awi uri yahan a fi kiiru tan dogi alani wona uri ma nawimo ko nayi ɗum locol ngol ɗum woni noon mbaɗa rewa Allah Allah rewam walla mbiya ndewe Allah an to joɗɗa ɗo ala kulle hal aɗa yiɗi rewde Allah mbeɗa ya rew Allah kono an Allah mo mbeɗa ya rew o aɗa waɗa hen sikki sak Allah wima sa rewanimi jeeyge yawmal qiyamati ma sume ma waɗani tan kula ɗum ɗon mbatta rewde Allah wadde noon an holko ndewɗa ko jeeyge nge ndewata walla ko Allah ndewɗa wadde sinno wonano ko jeeyge nge wiya ko wadde a rewatamo wadde holno neɗɗo rewirata Allah noon rewirde Allah woni ko gefisa gueɗe ma foof totta ɗum Allah ko baba ya Allah rokki ɗum ko jaɓana ɗum carrément comme no ɓeeɗo mbaɗi ni ay ɗum ɗo woni yettode Allah haqiqatan ay alhamdulillah wona Allah rokkuma bujjoy mbiya alhamdulillah ala ko Allah waɗani nima nehma mo waɗani oɗo jaɓana ɗum ko waɗani oɗo ko jaɓana ɗum ko waɗani oɗo sohnaji teddinowo yimɓe o mbaɗa jaɓanamo ɗum ɗon so tawi ala kulli haal ɗon ɗum foof timmi tan ganda an gueɗe ma timmi tant que an neɗɗo no waɗa hunde tan ɓerde ma nde no waɗa iñan seeɗa andu Allah jaɓan taw dewgol ma Allah holde Allah jaɓata dewgol ma Allah noon woni hono ni gila nani konko woni mo ganduɗa konko waɗi ɗeɗo moƴƴere foof ha arta wonno konko yimɓe makko kono kala mo jiiɗa hen nana dogana ara ene hay ndiyam ɓe jiiɗata ko tottudema yayar wadde ɗum ɗon yiɗi wiide Cheikh Oumar ka fierté makko no Cheikh Tidiane yiɗi jobade mo tan wi ko tata harbi ma in khaybi in kunta za sirri wa ila tayama ma bi shahdi aw bi shahri fa haddim imaman kunta anta imamahu fa salli salatul fajr fil awwali asri fa hazi salatun arifina min rabbihim fa in kunta minhum fa andakhal bara bil bahri on mission no ari nde ko Cheikh Oumar jaggi ɗum doññat nani ɗum e nder Afrique kala pawnoɗo hoore mum a tellini wadde oɗon Cheikh Oumar so tawi woni ceerno ma ala kulli haal ko ni tan wata wade alani wiya wawi teddinde ko tedduɗo sa andi koɗo to ummoto a andi an teddinowo enen aroɓe en beltoto kono koɗo so tawi kanko ala kulli haal somo ara mo foti aɗo andamo anda gueɗe makko son gari enen arɓe hottade ɓe ko enen tampata kono guila min gummi fundu mbana ha fundu min gummi mbana ha bagudi ala foto min jahani ko hono ni tan wayata wadde noon min jaadi koye doole joom doole jolfo Ndiaye ne wiya kulaca bucca soca yaca kula sa ñappus biso tuy o woni baba yaya paam ko joom doole mo ganduɗa so wela noon kala to fi koko yulata kono kala to fiyata o rayat te ko joom doole ala gon joom doole ni woni joom doole bawɗo fo yo wat ɗum ɗo ala haalade bawɗo fo yo wat ay ɓeɗo halpulareɓe ɓe gona navigueji ɓe ndewata e neɗɗo mo ganduɗa ko n'importe neɗɗo mo ganduɗa bolle puyde halpular ala on jot halpular temps mum weddaki ɗum e zéro wadde ko waɗi ɗo hen ko awno tan fuɗi ala neɗɗo o ene yaaha ñalawma goto won temps goto no fuɗɗoto nadde affaire haalde affaire pulago ɓiɓɓe makko yimɓe fof ene wawno jaɓani ni wonnoon way kono jabbow ni sa yimomo jabba so tawi anda koni jabbere cikata wonko e bonnude kono ay kalno fuɗi ha wiye gaare coñi en ay sala jabbo a hewata kono ñana coñala walla gawri sen nawte a hewa ɗoftoɓe par ce que mon foof wonko ɗamini hen ɗum tagi ala kulli haal ko weltare tan so yimɓe ndendi tan peccet mbala wawi wiide hande ɗo en ni ene wawi wasa to wona place am ni kono ala kulli haal o helñi kam hen ha keñmi jooɗade hakkude ɓeɗo kilifaɓe en haala ɗum ɗon ko wiyede wattu hakkille e hoorema jooɗade kilifaɓe en haala ɗum woni wattu hakkille e yimɓeɓe
ɗum ɗo ko kewiɗo ko noon kala gooto e men noon en foti ƴeewde ko aawdi ndi ngannduɗaa ala ndi won ko Allah waɗata an poɗɗa ko janngude heen ndewa heen ayi jooni noon so tawi a janngii ɗum haa pari a rewani heen ɗum woni manam a rokkama aawdi a aawani ka beddiɗo ɗum tagi ɓeeɗo ko yiɓɓe ko moƴƴi onon ɓeeɗo kadi ko yiɓɓe ko feewi tan tagi ala kulli haal dedduɗo ngal ɗo dental hannde nelaɗo sallah alih sallam mbimami sene arno e oɗo galle teddugal ngal ɗo wa diwde ɗo misiwi waaji goto wiyatno so tawi a ƴetti mburo ma a soosi hen mbure tew ha pari kala ko mbattuɗa hen a yawat ɗum woni kala baɗɗiɗo ngeloba ha pari a wonta waɗɗo keeci mbimami laaba mo ganduɗa en towirma ko ɗum hande min dañi so haalde gongol beltanama e wiide ala kulli haal Cheikh Tidiane ko hunde nde ganduɗa min mbawa haaldudemo kono noon min memat ɗo min mema ga kono laaɓi dekete laawol Tidiane e diine islam o way kono jamma e ñalawma ni jamma wonno ɗo ene jamma yeehi ñalawma ari jaɓatno ñalawma foof daña ɓuural jamma kono noon kala caliɗo ñalawma o ala kulli haal a dañta 24 heures an dogota tan ko hakkude jamma a yettota ko ñalawma wadde noon jabde ñalawma woni ƴettude ko ganduɗa woni laawol Tidiane ala ifisa bakkutuji ma ala fof watta bakkar on ala kala jaaɗo daaɗe ɗiɗi walla koyɗe ɗiɗi a dañani gacce ko Allah weela kala gooto e men wonko soomi e ɓerde mum ko ganduɗa yiiɗa hay gortina ɗum ɗon noon ala kulli haal pour Allah noon jagganma ɗum moftanma ɗum il fallait ko gona e astahfirullah alazim allazi gona e allahumma salli ala sayyidina mouhammadin gona e la ilaha illallah ala ko woodi kona Allah ɗum ɗo tan neɗɗo o ala kulli haal nafirte ka neɗɗo haala ka wa ahir dawnala wi ko adi fof omo yetta Allah omo yetta ɓesgu makko omo yetta joom galle makko kala ko Baba Dia haale makko ko wawi haalde Baba Dia ko ɓuuri eyyi kono noon so yetti Baba Dia e ɓesgu makko o yettat kadi endam Baba Dia fof no fotirno saabu kala ko yummum jibin noon nan ɗo kadi ala ko yiye mabɓe so wona moƴƴere e needi o wi noon mo ñaagui Allah joom men nde Allah dandata mo rondade haqqe Baba Dia e ɓesgu mumen e bandiraɓe mum saabu neegol mumen e moƴƴere mumen e kadi ko jaajinimo e nder mumen ko ɗum noon enen fof yon ballumo ñaagoɗon mo yo Allah rokkumo dadde e ɗeɗon caɗele o so ɗum ɓenni ko jooɗi ɗo ko fof no fotirno ala sababinɓe ɗum so wona calaga naɓe ala kadi jeeyɓe ɗum so wona calaga saabu so ɗum yooɗi ha ɗum tolnima ɗo so tawi hande o teddi yeeso hoɓɓe makko ko caggal Allah e caggal calaga naɓe oyi wadde ko rendi ko yo ɗum juut oyi kanko noon ko korguel mon tan gande koye kanko ko saƴade moon ko leeso moon son jiiɗi jooɗoɗon hen son jiiɗi o rondono on soɗon duwanoma kadi duwanoɗenmo hen yo Allah rokkumo juuta hen o ɓooya hen o battina hen kanko ko korguel mon tan kadi minnene mi seedima ɗum mi yaade makko laaɓi kewɗi calaga laaɓi ɗiɗoɓol ngol mbimomi an kam ko calaga naɓe moƴƴi walla ko an moƴƴi saabu yiide guila sukaɓe ha mawɓe goto foof ne yiilo yettademo salmindemo e ƴettudemo waɗamo e juuɗe muɗum neɗɗo wonto waɗata neɗɗo e juuɗe tan ko korsa teddude toon walla taw ko yidde heewi toon wadde ɗum kam min mi seedanimom e calaga naɓe eyyi ɗum noon ko kanko fuɗɗi sababu hakkude calaga e Yaya Alpha Pam kono noon ko Neno Sarr kañum battini ɗum ko kañum ƴetti rasoir muɗum waɗi hen ndiyam ha heewi roosi ene waɗi awoɓe kanko ko hen o jeeya koye o jeeya koye awoɓe sa nani o jeeya koye fuɗɗoɓe o jeeya koye jokkodiroɓe kono wonnomo hewra ha ɗon tan wawi hadde omo sohli suñcotoɓe min kadi relation hakkude amen makko ko ɗum omo wone gueɗe kewɗe won gueɗe goto foof e amen o halfina ɗum o wone suñcade ɗo ƴeewa eyyi kanko ko femme leader Allah waɗimo noon ko leadership o jogui kanko hewani yeccitade ko yeeso tan o ala kadi ko hulata kanko pour kanko hunde foof mo wawi wadde yaaha eyyi minen kam min janggoyi to defte ha heewi kono noon min jangge makko ko gandanɗa hoore ma ene ɓeydi min e gonka amen aduna no feewi Yaya Alpha Pam funere ma wi a jarama eyyi ko bannoɗo so yehi toon o wannama ɗum ko wanno saabu o wi mo yetta jinnaɓe no feewi saabu kala ko wawi dañde aduna ko kamɓe machallah ɗum noon nen sahabu so tawi ala hen ko jummi e nder tongol
ko ɗum ɗo mbiɗa sikki o yamirinoma haqqille noon timmani wasata taw ko manque caggal nde jettuɗen Allah julɗen rasul sallallahu alayhi wa sallam kono neɗɗo ne tolno e weluye ɗo ganduɗa sone haala teyata mi wawa haalde ne ala saabu kala ko neɗɗo ne haalata ko ne woni gonga tan alhamdulillahi rabbil alamin mi yettoto machallah ko afam oɗo guiɗam sehilam jagganɗomi no fewi no fewi no fewi machallah ne woni kadi basorɗo enɗam dewole gorol ko haalani kam ko tan yoni mataw somi ƴettani cawtogol tan ma wonno way kono wona ko ganduɗa mbeɗe haala ɗo ko hay goto haalani kala ko fotno haalede haalama nde jettuɗen Allah julɗen rasul sallallahu alayhi wa sallam jettuɗen jignaɓe men jibinɓe men e neeɓe men foof machallah alhamdulillah eɗen gaddo jetturo e bammen kaw men Amadou Ly kanko tabarikallah machallah kanko woni ɗo calaga foof wonɓe cala wuuro e wonɓe gaye mi anda ko toon woni ladde walla ko ɗo woni ladde amo huufi amo reeni amo ayni wondude e joom suudu makko ono yaadede Sarr so dental ngal wayi ni ko sababude mabɓe saabu ceerno Yaya Alpha ko sehil ko guiɗo ko funere mi ruttata ko ɗo rewono nane ɗo afam o haali ko ceerno Haruna gandodiral amen ko wiide weluye tan e yiide mimo face à face ne jogiiɗo fuɗɗi kono ala ɗo haaɗi wonno min ɓooyi nanodirde min ɓooyini hurtodirde e dente nafooje e ko ɓeydata e ko nawata neɗɗo yeeso comme si que minen amin guurde amin gondi toujours ensemble donc ɗum ɗo way kono am koko ɓooyi ko weluye kono wona ko hesɗi am machallah alhamdulillah ɗum ɗon fof ko neɗɗagal makko timmere makko wondemo basorɗo leñol dewol e gorol machallah makko yo fandin o fandini kadi yo juddu hen balɗe saabu duwaw mo dañi o tan yoni kono yonata ko weluye tan haalnimi e duwanade télé fulɓe ganda amin jokkodirno ɗo adi kono ɓeydi ɗum ko radio fulɓe jaggodiri ɗum ko radio fulɓe télé mo ganda somi woni Canada ko kañum tan jeeɓanmi te wona min tan mine galle talɓe foof ɓe noddat kam sahaba heeɗima émission Kadia wonno ɓe indirimi ko yenden ɓe mbiya kam ndeyji rew heɗo radio fulɓe heɗo télé fulɓe a nani ko ceerno Yaya Alpha haali ko eyyi mi nani walla mi nanani nenam neldani kam taw donc ko weluya somi continue juutat te hande machallah kala ko fotno haalede haalama tabarikallah machallah dental ngal hande ko weeli ko fof wonko ɓuuri ɗum welnude machallah ceerno Amadou Ousmane Seydi Pam a holli jangde wona toroɓe jeeyi ɗum ko Allah jeeyi jangde mum jeeyi deftere mum waɗa ɗo weela waɗa no welira te kala neɗɗo foof ne jogui hen gueɗal machallah tabarikallah yettanama Allah jignaɓe ma jettanama Allah ya fandin a fandini ya juddu hen balɗe machallah on beltanama yaadede kaw Amadou weluye woni no fewi machallah funeram machallah mi weltima machallah alhamdulillah tabarikallah on jarama bil barka moon albarka moon bil barka moon yo Allah yommo jere min beltima assalamu aleykum rahmatullah rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun fid dunya wa salamun fil akhirah wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin